KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama on feewi vraiment hande arde tawtirede anniversaire Baba Mody émission makko holmbo woni an le 19 mars ɗo e nder wuuro men Tareji e cameraman ɓe ɗiɗi dawayam ƴeewi en defoɓe ɓe garten ƴeewi en hoɓɓe men arɓe ummiɓe nder wuuro e wurtawe men ɗo e wuuro men Tareji bisimillah. Assalamu alaikum bandiraɓe ɓeɗo ko mawniraɓe men wononɓe me wañi wonanɓe me nguleki wonanɓe me hande programme Baba Mody ɓe ɗiɗi namnadema holko ganduɗa e Baba Mody e hol tampere ma hande takma jaranima tampude holko ganduɗa e Baba Mody. On calminama on juurama on jettama on ñaganama Allah moƴƴere mum Baba Mody moƴƴi Baba Mody ko ɓinguelam tani guelam ɓi mawnam ɓi banam gorko tawimi hen darade fodde darade nde saabu so neɗɗo wone nder wuuro ina fiija ina jala mawni kinayi ne yaade aduna foof hay so wiima bisimilla ma gallamen hay so tawni ko toñatma ara jottoɗa ƴeewa ko woni ɗon Baba Mody min jettata ɗum min duwno ɗum ñagano ɗum Allah moƴƴere mum min jarama no jarama eyyi kay jerejef wadde yo buttare ndi weela merci beaucoup on jarama. Assalamu alaikum on calminama on beltanama on feewi e darde moon hande nder ɗon ɗo e programme Baba Mody e émission makko holmbo woni an ɗo e wuuro men Tareji donc mbeɗa yinno kalanami holko ganduɗa e Baba Mody e hombo woni Baba Mody. Assalamu alaikum rahmatullahi on calminama on beltanama kadi Baba Mody ko gorko moƴƴo ko banam gorko minen jiiɗi yummi e Baba. Baba Mody ko gorko moƴƴo ko jiɗɗo bandiraɓe mum ko yaadiɓe yimɓe fof Baba Mody ko bandiraɗo gorko moƴƴo bandiraɗo gorko nafowo ko dañi e ko ronki fof emo siftori bandiraɓe mum o yejjitta bandumen eɓe gona bandumen fof Baba Mody ko pottuɗo leñol o addani amen ɗo yede ñalande mawde nde weeɓo en wona neɗɗo fof kadi daña ɗum Baba Mody ko gorko moƴƴo on calminama wona bawɗo haalde no feewi kono weltanima on onon on jarama kay merci beaucoup jarama wadde merci wadde jawten e bandiraɓe men heddiɓe ɓe salminimon onon foof goto mon foof indimo yettode mum bon ko weltare no feewi arde ɗo e wuuro men Tareji hande tawtorede émission holmbo woni an Baba Mody ba ɗo e wuuro men Tareji donc mbeɗa yiiɗi onon holko ganduɗo kalnomi holko ganduɗon e Baba Mody e holmbo woni Baba Mody. Bismillahir rahmanir rahim min calminimon kadi ha no feewi min beltanimon kadi garagal mon ɗo e wuuro ngo de école Tareji enen foof ndendi wuuro ngo ko sago Allah sago meɗen enen foof ko rendini men koɗo eɗen mbiya joomen yo Allah en battani kadi mbo wuuri eɗen ɓeydi hen en ustayi minen de gandal amen e Baba Mody ne heewi wonko anda wonko waɗi wonko holliri saabu minen guila Baba Mody ummi ko minen ɓeɗo goni fedde Baba Mody ko minen pijje Baba Mody ko minen jatta e Baba Mody serde amen e Baba Mody tan koko heɓoy ko toɗo heɓoy to hay han min ceerani saabu alhamdulillahi rabbil alamin o addi ɗo ko feera waɗede Tareji walla siko waɗama min jiyani min nanani min ketto tan koye radio ji walla koye téléji walla woɓɓe ne kaala kono minen min jetti Allah min jetti Baba Mody. Baba Mody sifa mon heewi Baba Mody ko neweɗo Baba Mody ko joom saaha Baba Mody kadi ko joom yimɓe Baba Mody kadi ko joom needi e mawɓe sukaɓe Baba Mody kadi ko joom leƴƴi ha heewi ɗum ko gueɗal Baba Mody ɗo e Tareji emin jetta Allah emin jetta ɗum emin jetta kadi ɓe liggorto e sa'a o ɓe wondi ɓe emin jetta moɗon emin downo moɗon min mbi kadi yo Allah waɗ hen barke so yo juuto
ha ɓoroni ha onon fof jahonɗo yimɓe ɓe jahatto sik caggal leydi kala ka needi rokkani bonere rokkata bamodi noon bonani needi bamodi furtikinani bamodi mawɗo fof ne jogani ɗum ko jogani ɗum ko jogui needi jogui newtare saabu son jii hande oɗo ñalawma mon fof hande ko jum marsiyel ina yeeyoy hay goto hande yeeyani sababuni bamodi hay goto hande buusani ɗo dawde hande won jogornoɓe yarnoye guese mabɓe walla saroyde maaroji mabɓe fof sababuni bamodi golliɗo ko golli ko ɗo e tareji goto fof wi hande tardat waɗi kuppa mum hande tardi ɗum ko sababuni bamodi emin jetta Allah emin jetta bamodi onon dardeɓe kadi bamodi emin jetta moon emin downo moon ko Allah woni jooɓowo yo Allah yooɓ moon minen ala min mbawi waɗande moɗon ko Allah tan waɗanata moon yooɓ moɗon bamodi noon yo Allah juutno ɗum ɓe wondi fof min jetti Allah min jettimo mbimi moon bisimilla guila haade hande arda min keppani min kaaɓani Allah jarama kadi on jarama jehna e bamodi kadi ko neweɓe machallah kadi ko yimɓe tedduɓe ko anduɓe kadi teddugal ko waɓe kadi teddugal saabu bamodi oɗo somi tawimi wiye oɗo ko yummu kono ittani ɗum reedu mum ndu saabu hande jii rokkaɓe ha heewi nde somo ƴoƴi tan kotat kono wona bamodi e Coumba Yaye oɗo ne jagguiri ni ɓiyum ko noon jagguirta bamodi saabu bamodi ko neɗɗo ha timmi mbeɗa min jetta kadi joom suudu mo o yawnaki o famɗikinaki guel Allah addima ɗo renaneɓe min jiyani ko woni hakkude mabɓe min payani ko woni hakkude mabɓe kala dawɗa ɓerde ma taaƴi a accani ko moƴƴi sa dawi ɓerde ma taaƴi a accani ko moƴƴi kala dawɗa ɓerde ma deeƴi gacciɗa koko moƴƴi emin jetta Allah emin jetta moon min jarni moon min besmi moon hana feewi somin joguino kadi ko ɓuuri ɗum ɗo min tottat moɗon saabu oɗon jari ɗum TV o kadi ene jari ɗum hana feewi min jetti Allah min jetti hen kadi Abdousalam bani amen gorko mo wona bandi o mo wona say mo wona sokot o min jetti moɗon min downi moɗon Allah jarama on jarama noon tigui min beltima minen min mbimon yo maaro ko safo wadde merci salminima kadi mi juurima mi ñaganima kadi Allah moƴƴere mi weltanima on wonɓe waañe ɓe e ki guuleki hande ɗo e Fouta vraiment ko weltade no feewi saabu onon fof oɗon daadi ha tiiɗi oɗon mbaɗi pour yo ñalawma waɗa réussir nde tampere nde tampuɗon nde noon hande mbeɗa yiiɗa hande gandanumi wadde holko ganduɗon e omba tampan toon woni Baba Mody e holko ko ganduɗon e makko e hombo woni kanko kadi on Baba Mody jam Allah ñallema onon calminama onon fof onon arɓeɓe fof calminama juurama ñaganama Allah jaam min de mi wawa haalde kono hande takimi haalde ko weltare kadi mbiɗa welti hano feewi kalɗo weltaram hande ala ɗo haaɗi par ce que Baba Mody ko moƴƴo ko belɗo jibinde kadi o resi ko ɓiyam o kadi ko moƴƴo guila natani ɗo e galle mabɓe o machallah Baba Mody min guila haade resde ɓiyam o mi yiyani mum yawre machallah jiire mum ko nehade jiire mum ko deƴere mum mi yiyani no waɗa bandiyagal mi yiyani hay tous machallah kam wonno wiya koko muynoɗa ko ɗum tan naggue ñaami ɗum ñalel muynata haal pular ne heewi noon wiide par ce que neɗɗo sa jiknaɓe ma no mbayi wade foof sa ari a ɓiɗɗo ko noon mbayata nde wonno jiknaɓe mum ko moƴƴuɓe machallah o ari woni ɓiɗɗo moƴƴo ɓiɗɗo belɗo jibinde Baba Mody ko moƴƴo Baba Mody ko kaare sira mo wowani haalde noon e ɗiɗo public aji kono hande tagui haalde wona wawde haalde ko weltare tan hano feewi kono onon arɓe kadi bisimilla moon min beltanima moon hano feewi kala ko jiɗɗon e aduna yo Allah rokku mon ɗum yo Allah rokku mo ko jiɗɗon fandare mon e aduna yo Allah rokku mo ko jiɗɗon kadi min beltanima joom suudu mo Baba Mody wayni moƴƴude machallah ko noon joom suudu o way moƴƴude noon goggo Coumba Yaye way moƴƴo noon Ba Demba way moƴƴo galle mabɓe guila Aissa Sy en min jeeyat ɗo ko min de kam gandimi ko hooram guila ɓiyam o resaka ɗo mi yiyani ɗo yawre e nder galle o machallah gallo jiimi hen tan ko jaam jiimi hen ko weltare ko yimɓe deeƴ ko yimɓe moƴƴuɓe koɓe yimɓe kadi welɓe wondude welɓe wurdude kadi ɗum kadi weeɓani neɗɗo kadi so yiiɗima ala ko heddanma neɗɗo kala yiɗma foof ma yiiɗi saabu neɗɗo a wawi yiide aɗa yiiɗi ɓiɗɗo mi yiiɗa ko jokke ɓiɗɗo walla mbaɗa yiiɗi kaari mi yiiɗa ko jokke famille ma neɗɗo so yiiɗima foof yiiɗima kadi min beltima hano feewi onon arɓe kadi bisimilla moon hano feewi yo Allah rokku mon fandade Allah hokku men tawtinide muuri on calminama kadi hano feewi garal gon tampere mon e foof onon noon jarama salminima mi juurima jarama merci beaucoup wadden calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere ko weltade no feewi arde ɗo hande tawtorede anniversaire
woni manditare émission men holmbo woni an ɗo e wuuro men Tareji donc mbimin jiɗno seeɗa kalnon amen ko ganduɗon e Baba Mody e holmbo woni on Baba Mody e hol sababu garɗon ɗo kadi. ay bisimillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Salminama an banam debbo ko adi ko min calmini kadi dendagal ko jooɗi ko ɗo yet e diwan Dekole hay gendar en hay ko takki ɗum ko fof ɗan tan ma hen way kono hande ɓe mbi on deke ɓe mbaɗa ko wayno ko wiyata ko anniversaire sen nani ɗum e Pular woni mataw mawninde jibinande maɗa mataw ɗum woni anniversaire e français eyyi so ɗum yawti eɗen mbi anniversaire ko hunde moƴƴere saabu sen mbi anniversaire ko hunde moƴƴere eɗen jogini ɗum dalilu ko woni dalilu majjum anniversaire enen kam puɗɗi ɗum andude koye annabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam on jamma muɗum ina mawnine ɗum noon kala biɗo ina mawnina ñalawma muɗum ñemtini ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗum noon mbeɗa sikki so neɗɗo bonni ɗum tan tawata ko kay bonayni ɗum noon Baba Mody ina waɗa ɗum e Baba Mody emin gandinama Baba Mody ko miña amen ko baaɗi amen ko kurka amen ko neɗɗo mo gandanɗa hoore ma ko jeɗɗo kadi ɓamtare diwano ɓamtare leñol ngol ɗum noon minen ala ko min battata hen so wona e Baba Mody e waaɓeno moɗon eɓe liggodirta ɓe yo Allah rokku moɗon ko jiɗɗon ko woni koye haqqillaji moɗon e ɓerɗe moɗon ɗe e jingande leñol muɗum e jingande Sénégal e ko takki Sénégal aduna foof yo Allah rokku moɗon woni moɗon yo Allah feññin golle moɗon onon kala ɓooyon hen wonda e cellal e balɗe joɗɗe eyyi Baba Mody kam emin gandinama kam jokku ɗo jagguɗa ɗo ina moƴƴi Allah no wawi de daña hen almoɓɓe Allah no wawi daña hen almoɓɓe ononne kadi onon wonduɓe Baba Mody ɓe Allah no wawi ononne ɓe jokkuɗon ɗo ononne koye mo kala e poste goto moɗon mo jogui o henata Allah wawi yaha ɓooy seeɗa ha watta hen dañde kayne almoɓɓe eyyi onon fof emin du'uno moɗon min gandina moɗon ñalawma hande o kam e jamma o e enen gonde makko kam ha Allah findini meɗen ɗum noon yo Allah rokku men heɗen woni yo Allah duysu men heɗen Allah jaggan men hen ko toñata dijay nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam on jarama on calminama no noon kala. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Caggal yettude Allah ne lawɗo me julde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Donc en calmini ko takki ak taari fof ko umme Pin TV ha erɗo fof en calmini fof en juurim ɗumen na Allah fewda dow fewda less moƴƴina kadi sellina Baba Mody adedi fof gorko julɗo haqqan dewowo Allah neɗɗo nde wonno kalkaɗo wona sa wiyama ka julɗo tan woni fof ko jeewo Allah ko jokkowo en ɗam ko lesɗo kiniɗo ko pamɗo kiniɗo Baba Mody ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo julɗo ganduɗo fodde ganduɗo kadi neɗɗagal neɗɗo fof ko gueƴum woni mawɗo woni cukalel neɗɗo fof kadi ko ponde deji mum ko jewte deji mum ko waɗatma ko conseil ɗum tan o waɗat conseil hoore mum ko haalnata ko galle ma ɗum tan o haalnatma wadde eɗen ñaago Allah kadi dendagal waɗano fof neɗɗo fof wayno Baba Mody tan machallah Allah yettama hen nde wonno ɗum ɗo kadi yo Allah rokken wattude ni mbuuri yo Allah juutno balɗe kadi moƴƴen battande nde wonno kala kaɗa ñaago Allah wattindade ɗe moƴƴi yo Allah rokkum battane moƴƴi yo Allah fewnam ɗum ɗo kadi ɗo liggoto kadi yo Allah rokkum naftorade ɗum kadi ko onon ɓeeɗo waɗoɓe ɗum kadi goto mum yo Allah rokku ɗum kadi wuurde ha uddite hen radio ji mum yo Allah rokku ɗum kadi ligginde hen ha watta liggidinde hen woɓɓe ne yooɓa ɗumen Allah no wawi ɗum yo Allah waɗan mon ɗum yo Allah ɓooyni jokkere en ɗam de yo Allah ɓooyni jokkere en ɗam de yon ɓooyaade ɗo gattire bandiraɓe hono ɗum ɗon yiyete yo Allah moƴƴin fewno min calminima ha kaaƴon jasar a jarama. Baba Mody joom programme hande joom ñalande e holmo woni kanko on kadi Baba Mody jafoɗa. Assalamu aleykum mbaɗɗon tan min calminimon min joore moɗon min jetti moɗon min jettini moɗon Allah yo barke Allah e nelaɗo moɗon Baba Mody ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo kaara e sira ko ɓinguel amen ko min guel amen ko beeɗi guila amen ha no feewi te ko neɗɗo moƴƴo kadi ko tolnodejo amen hannde ɗo ɗo min goni ko tolnodejo amen ko sehil amen ko baɗowo conseil ko baɗowo amen conseil minen komin waddoɓe kadi conseil minen e koye amen ni no min kecciri ɗum ni o ƴeewani ɗum minen min ƴeewani kadi ni no min kecciri ɗum ni komin sehilaɓe e nder koye amen kadi ko neɗɗo tedduɗo o neɗɗo moƴƴo
min jettinimon hen Allah ko mbatton ko yo Allah waɗi hen barke ya barke Allah e nelaɗo muɗum yo Allah ɓeydu sutoro suura en aduna e laakara moƴƴana battane ya horma ya laaɓal ya nelaɗo minne mi wawa haalde mi haaɗi ɗo a jarama. Merci beaucoup. On calminama noon e ille mon e jettoɗe mo salminimo nane feewi wammude minen mbawa tan ko weede yo Allah ɓoyin ɗum e jokkere en ɗam waɗande kay tiye manda ko Pin TV wiyete kay Ali Coumba Diarel e banam debbo oɗo maire Kaƴon noon de e min mbawa tan ko donade mo min gona wawa haalde no feewi kono min belti kam tawi goonga emin belti han feewi no sow kadi ñeññede hitande fof o mbaɗat ɗum ɗo e dekoɗe walla wona Kaƴon Jasar wona e salminama juurama moƴƴere Allah e ma holko ganduɗa e Baba Mody eɗen hannde manditare Baba Mody émission makko holmbo woni an ko premier édition donc ko weltade no feewi e namnade moon holko ganduɗon e on Baba Mody e holmbo woni on kadi Baba Mody merci jarama banam debbo kardi fof min beltanima moon min mbimon kadi bismilla moon namɗa goɗo kadi ko hunde teddude Baba Mody ɗo jibina e tareji minen komin taniraɓe mum banggaɗo yaymo e Baba mum foof kono emin gandi kadi korko moƴƴo te ko ƴetti ɗum ko ɓoyani han fewi kono kam min jeetem ko amen e ko ƴetti ɗum ko yettere Allah han fewi e minen min mbasi oy to mon tan ko noon yonti hen ane Camran Mano e wonɓe toon foof yonti hen han fewi gandon kam oɗon jeeɓe ɗo e foto ngo ha heeɓi ɗo heeɓi foof Allah jarama on jarama jiiɗon ɗo kadi oɗon coor hen ayeb ɗum ɗo tan min ñagnimon hen Allah no wawi kadi ɗum waɗa janggo Kaƴon noddamen min jaa toon min kesten kadi hakkude amen Moussa Demba Koddo a jarama an bandiraɓe ko noon tigui en beltima no fewi wadde aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere wayno ko onon goni soble ɗe nokkusaji ko onon goni hen e weltade no fewi hande e tawtorede men ɗo e anniversaire woni manditare Baba Mody Ba ɗo e wuuro men Tareji émission makko holmbo woni an donc minen min jiɗno namnade moon seeɗa holmbo woni on Baba Mody e onon holko ganduɗon e Baba Mody on ɗon merci inchallah mi calminama on juurama mbiyama kadi bisimilla moon an feewi programme Baba Mody Ba Baba Mody ko cukalel amen moƴƴel machallah kewguel needi e min beltani ɗum kadi to woni to min ñaago hen Allah moƴƴere yo Allah jurno ha juuta yo Allah waɗ hen barke yo Allah waɗ hen sutoro saabu ko machallah ko moƴƴo ko kewɗo needi ko muñowo ko jaaƴa kadi o ɓurnaki hay goto mawni kinaki hay goto e kadi e ngal ɗo dental kadi guilo ƴettigal machallah e yimɓe bandiraɓe hay goto heddaki kamɓe fof ɓe gaari e welamma kadi min bismima moon min jaɓɓima moon bisimilla moon han feewi min calminama on juurama min ñaago Allah kadi yo Allah nawru ɗum yeeso jarama onon yo Allah waɗi golle ɗe barke jarama ke noon tigui ko weltade no fewi wadde e yawtude moon ononne boni moon mbawɗo ƴettude konngol goɗɗo ko weltare tan hano fewi kadi programme o fuɗɗima tenen yaren haniri ni machallah ɓinguel amen moƴƴel hayso wona soble kadi min kortaka ko min kaale Baba Mody saabu ɗum ko ɓinguel amen min kaldo waymo komi yaymo komi gorgol mum wadde noon kadi somin mbiyama yomin kaali ñalade babba ko hunde fonde wonde soko weltare tan noon hano fewi kadi yo Allah rokku men kadi deƴere yawta e dow jaam en poɗɗoɗen bisimilla en gortoto alhamdulillahi rabbil alamin assalamu aleykum bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama no fewi enen hawriji ɗo e wuuro men Tareji Tareji Dehol Tareji ko weltare no fewi arde ɗo tawtorede manditare walla mbiyen émission Baba Mody holmbo woni an on woni premier édition makko hande ɗo e Tareji donc onon bandiraɓe yiiɗi namnade moon holko ganduɗon e on Baba Mody e holmbo woni kadi on Baba Mody eyyi selmitama juurama kadi on bismama ha nertini en bismima kadi hoɓɓe arɓe ɓeɗo kadi wallude men kadi e mawninde kadi manditare e ɓi men baaɗi men sehil men Baba Mody jibinande wuuro ngo kadi jibinande Décolle Tareji e jooɗi ɗo e wuuro meɗen Tareji Décolle so wiyama Décolle noon Décolle ko fédération waɗi ko wilsuji nayyi ndendi ɗum Baba Mody noon ko ɗo jooɗi wuuro meɗen Tareji e komin gande Baba Mody de e ko soko moƴƴo guilan woni cukalel tokosel ko jeɗɗo fertude hunde ko neɗɗo kadi gendiyanke jeɗɗo ɗemgal ngal pasneɗo ɗemgal ngal
fasni pulago fasni kadi fuutankagal no feewi no feewi e guila mbo woni soka kam ko ɗum ɗo tan o fiinuno e mbo yiɗno ɗeɗo gueɗe ko wayi noon saabu kala tawɗa ɗum guila mbo woni soka ko gaaci tan o keɗoto ko Ama Tamba o keɗoto ko Abou Djouba o keɗoto ko Bamma ko neɗɗo jeɗɗo pulago no feewi ko ɗeɗo gueɗe tan welat ɗum taw ɗiɗen ɓeydi ko noon tigui merci beaucoup que il paraît que ko ɗum tan min jinno namnade hen holko ganduɗa makko e homboni kanko paari foof waɗi ɗum global a haali donc ko weltade no feewi jawtene woɓɓe ɓe. Assalamu alaikum mon on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere vraiment ko weltade no feewi enen hawride ɗo e wuuro men Dehol Tareji e manditare walla mbiyen anniversaire émission men holmbo woni ar bo Baba Mody waɗi ɗo le 19 mars hande ɗo e Tareji dimanche kawri ɗo ñalande men dimanche donc mbimin jiɗmon namnade tan onon ko ganduɗon e Baba Mody e holmbo woni on Baba Mody merci. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Salminde juurade e ñagade dental duwaw e wiide kadi yo Allah sembin alhaali o yo Allah timmin kadi ko fuɗɗa ko e Baba Mody kam min gandi mum gueɗe kewɗe e ko neɗɗo timmuɗo tedduɗo juulɗo jokkowo enɗam e guila mo woni ɗo e Fouta ɗum wonno alhaaliji makko e sa yidimo sernaɓe mbiyama ko toon o jeeya par ce que almudagal ne weelimo kadi heno jibina heno mawni kadi heno neha kadi o neha koye juule foof rutti kadi sa yidimo kadi e kureji makko ɗo e liggittoɓe kadi mbiya kadi ko toon kadi o jeeya ɗum alhamdulillah neɗɗo noon siforto ko neɗɗo moƴƴo koye leñol moƴƴol manngol o jibina ko neɗɗo tedduɗo dimo min ñaago Allah tan ko umni ko yo Allah waɗi hen barke anniversaire o kadi yo ɓooy onon mbi manitare yo Allah waɗ ɗum kadi kala ko yiɗi hen yo Allah timmin télé ɗe kadi ono Pindi TV yo Allah waɗa hen barke yo saro e leydi ndi sako e aduna o Allah ne wawi ko ɓurɗum yo Allah waɗ ɗum min jettinimo Allah e wondiɓe makko ɓe e teddugal foof kamɓe gondi hen guila mo woni ɗo haaɓe jeeyi min ñaago Allah tan kanko Baba Mody kanko andi ko yiɗi yo Allah waɗanmo ɗum e guila teddugal makko e hakkude makko e sernaɓe no waɗira ɗum amin belti hen kadi e omo andi sernaɓe omo andi sernaɓe kadi holko gone dow majjum omo witta ɗum no feewi ko neɗɗo bittuɗo ko gando kadi duuɓi ɗi jahani gandal ngal noon hecci duuɓi ɗi ɗum noon ko yettere Allah eɗen jetta. Assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Caggal yettude Allah julde annabi sallllahu alayhi wa sallam en calmini renndo ngo fof en calmini kadi ɓe tawɗen ɗo ɓe en calmini kadi dendagal kadi nokko e ko taaride École Tareji fof en calmini en juurima en calmini guiɗo men woni Abdou Salam e en juurimomo kankone en calmini kadi Baba Mody en calmini kadi musidɗo men guiɗo men mawnum Baba Mody ceerno Alhassane Ba calmini musidɗo kalannoɗo ko ceerno Mamadou Lamine Diallo to Ndar woni kañumne ko musidɗo moƴƴo e min kalate Baba Mody ko hewata Baba Mody ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo kawniɗo sifa o hawnori ko gueɗel gotel woni kanko a wawa andude holko woni e banggue rendo makko e sa wi Baba Mody ko moƴƴo e kadi sa ɓooyi ƴeewa kadi ha tawa est ce que ala ko ɓuuri martaba wonde moƴƴo boom ɓe ara nawamo on place kadi koko annabi o sallllahu alayhi wa sallam yiɗi ko ɗum woni ko waɗi woni hubbul waɗan minal iman yidde leñol mum jeeya ko yidde hoore mum kanko ala ko woni darde makko ala ko woni himme makko sona daranade leñol fuutanke leñol pulago ɗum tan woni himme makko saabu sa ƴeewi émission o hande ala ɗo heddi eyyi hande ala ɗo heddi hande e leydi ndi hande kala ɗo jaaɗa émission o nen toon nane ɗum kadi caggal Allah waɗi sababu kadi kono omo jeeya e sababu o saabu neɗɗo so anda holi hoore mum wawa gasnude hay hunde e société mum ɗum woni émission o tiina nde ne waɗi fayida homo woni an hewɓe nan ɗo jaaha ganda holi kañumen ko yahoɓe tan kono ganda so mbiyataɗa mbiyetemi ko kaari ɗum ko inde dentité woni ɗon mais andude holi an eɗo gummiɗa holko poɗɗa wadde holko Allah tagirma holko woni mission ma ɗum ɗon kanko addani en on nden feere eɗen jetta Allah eɗen jettambo hen wadde noon so noddi alay saago ko yimɓe jaggi ko fof gara notademo eyyi ko ɗo o waɗi carriére makko e nokku he min gandema kono ceernajo winde gueɗe kewɗe o guila ummi fewde hande ni tan o waylaki eyyi omo wawno wiide ko journaliste international
ko neɗɗo mawɗo wonɗo ɓe o joddata ko wonɓe o haaldata mais sa yimbo sona o wima ko tellement o woni andata ɗum e makko saabu sifani Allah ni harimo ni ɗum kadi ko weltanademo Allah no wonno yidde towal no addana neɗɗo hippade wasa yiyede eyyi ɗum waɗi mawlana cheikh ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu no haala ɗum o wi hubbu zuhur yamna'u zuhur yidde neɗɗo feeñen adda ɗum ñifde ha ila yawmiddin kanko Allah newnanimo e ko woni ko Allah feññini wona kanko feññini eɗen ñaago noon anniversaire oɗo yo Allah waɗ ɗum duuɓi limtinɗi enen hawruɗo fof Allah rokka en hawride ɗo taw ko duuɓi limtinɗi ngam barke annabi sallallahu alaihi wasallam kala ko soyna hen e moƴƴere yo Allah wat yo Allah timmin o ɓooya ɗo wanden émission ha o daña hen ko ganduɗa koko yalte keeci makko ha lomtombo e nokku kala ɗo darotno omo darotno islam ononne on calminama on juurama min beltanima on e arde nde no wonno yaade goto welani sa ummima a duusama tan firti ko an gonkoma e miƴƴi ɓe gondunɗa no moƴƴi machallah no wonno onon hande onon jeeyi programme wona kanko inde nde o jeeyi inde holden inde o jeeyi ko émission hombo woni an kono ko takata émission rullude koko onon sobo son jaggani en émission o dawata gueɗal noon gandata sa rokkama gueɗal wona an goto jeeyi ɗum wonɓe ndenduɗa ko mabɓe garat daro ceeto goto foof technicien foof wooda ko memi nde gollal ngal wawa yaade so tawi awa pamirta ɗum tan sa tottama gueɗal ngal ndenduɗa mbiɗa ara mema ɗum an goto ngal yuɓɓata way kono hande sen invité ɗo exemple babmal hande yo arɗo so ari kanko goto so ngabbi sen o ardani fiyoɓeɓe walla ñañoɓeɓe eɗen mbawi wiide baba présenté ari kono noon ne manqui c'est parce que ɓe fonnoɓe rullude ɓe garani wadde neɗɗo foof il faut ko daña ɓe wonde ne wawa moƴƴinde onon noon onon ɓe wondi onon kadi onon min jiidiɓe onon kadi min jiidi on min ñaago yo Allah tabitin hakkunde yo Allah waɗa hen moƴƴere haala ka juuti salamu aleykum wa rahmatullah merci beaucoup tawi ko noon tigui on beltanama no fewi on mbiyama bisimilla moon no fewi merci beaucoup bon assalamu aleykum mon bandiraɓe on calminama on juurama on ñaganama Allah moƴƴere on beltanama no fewi e weltade kadi no fewi tawde no jiknaɗo men hono haw Kalidou Oumar Gal ummide guel fof kaaƴoñi ari ɗo e wuuro men Tareji ko weltade no fewi fierté am ko nenam ko gorgulam aussi ko sehilam par ce que sehil sukaɓe makko ko weltade no fewi e tawdemo ɗo donc eɗen ɗo kawri ɗo hande wuuro men Dekol Tareji e manditare eɗen mbawi wiide émission holmbo woni an mo Baba Mody mo waɗata Pindi TV e woni premier édition men hande donc mbeɗa yiiɗi namnade garal mon ɗo e holko ganduɗon e on Baba Mody e holmbo woni on Baba Mody kadi haw Kalidou Oumar Gal bandiraɓe on calminama goto fof inde mum yettode caggal yettode Allah e nelaɗo mum yettode jakanaɓe yettode joom galle o salminima onoon fof kuuɓa hay goto maccani kadi mbeɗa ñaaguimon duwaw kadi mbeɗa kadi neldo moon kadi duwaw mbeɗa ñaaguimon kadi balɗe joɗɗe e battane moƴƴe eyyi Baba Mody garal amen ɗo hande ma taw ko neɗɗo wawi ƴengade lekki ha heeɓa lekki noon kadi neɗɗo ƴengorto kadi neɗɗo kadi ha heeɓa neɗɗo Baba Mody ko sehil cohloñ amen gonga tigui ɓinguilam Baba Mody ko ɓinguilam ɓayde ko ɓinguel hamme fayo ko ɓinguilam minen dawdeɗo Dekol Tareji ɗo minen min mbatta ɗo koye amen présenté ɗo e Dekol Tareji ɗo ko genditani amen ko taniyam iɗi ɗo ƴettude fiyande deene taniyam woni Alpha Ali Seyni Alpha Salif comme tanu famat faɗem jibin kombo yele rakile mom min koye Alpha Ali Seyni jaltumi ɗo e Tareji ko woram kala gonɗo ɗo ma kilifa ɗo ñeño joguiɗo ɗo martab ko wali gonɗo ɗo ceerno gonɗo ɗo ko mbiɗem caggal Allah caggal mum kono noon ko min komi tan Alpha Ali Seyni ɗo e nder Tareji caggal noon tawi ɗo cohlon ko guel ɗo ko ɓinguilam ɓinguel banam gorko yammata haji ko ɓi mawnam Famatoumat Banare baɗi guel mas presque ko ɓinguilam ɗe yano artuno fof ko modda jaam ɓoli gardumi ɗo oɗo ko ɓinguilam Boundaw Sall guel woni ɓinguilam e Demba Sall oyne ko ɓinguilam ɓi Penda Labba oyne ko ɓinguilam ko ɓi Siley Wuuri one ko ɓinguilam ɓi Mamoudou Funti oɗo presque ta ɗum debbo muynini babi amen eyyi tani oɗo debbo o muynini babi amen ɗum no wadde ko famille tan e Baba Mody noon ko ummini ko yo Allah waɗan ɗum hen jaam waɗan ɗum hen mantorde moƴƴere yo taw kadi ko Allah kadi ardi dewɗen hen yo taw ko Allah ardi dewɗen hen piindi findude piindi moƴƴiri ene moƴƴi tan ko haala pular mbi maayi siko ala liɗɗo oto yol sukaɓe maayi ala liɗɗo ala ndiyam belɗam fotani yolde sukaɓe ko hande noon min belti e ngoɗo ñalande onon sukaɓeɓe son jaggodiri ɗo ha sukaɓe caggal leydi son jaggodiri sukaɓe goni jangga yeeso minen mawɓe han min keɓatno min keeɓi batte hakkillaji e koye mon tenduɗon e koye mon jaggodiri e peewal on jarama merci beaucoup noon tigui ha joni ala ɗo yano wartiɗo wonno ko enen tan ha joni ko wa Pindi TV
donc eɗen kuccodirɗo e miraguel men kadi kono ɓi ko mbo ummiɗen ɓi Hawa Kalidou Oumar Gall ande mbe min namno anne holko ganduɗa e Baba Mody on ɗon e garal maɗo. Idi fof komi salminima onon fof mi salminima en représentant to mi salmini ɓe ɓe gardumi kadi mbeɗa yetti yayam Idi fof ummima fof o ummo rewe am. Baba Mody noon ko neɗɗo moƴƴo banam gorko korsinɗomi bien vrai min gandir ko ɓooyani mais que banam gorko korsinɗomi kala ko beɗeraɗo gorko wajto bonum debbo omo waajo kam ɗum kalka omo andi ɗum ɗo omo moƴƴi omo wi kam rewe ngol ɗon lawol baniraɗo gorko moƴƴo tedduɗo min ñagantomo tan ko jaam kadi ko waddata ko yo Allah wallu ɗum hen inchallah tema Allah waɗa ɗum inchallah on jarama. ko weltare no feewi anni mbe min namnoma ande ko ganduɗa e Baba Mody tak ɗum ummade wuuro e wuuro e holmo woni on Baba Mody aussi. Merci. Assalamu alaikum, on calminama on juurama on jettama kadi mais Baba Mody min mbawa ɗum yobde saabu Baba Mody ko neɗɗo tedduɗo ko neɗɗo julɗo ko neɗɗo jiɗɗo famille mum saabu min gandiri koye Maria Samba Guddiri kono guila min gandiri ha joni mi nimsitani takno kam annodirde e Baba Mody mais vraiment ko neɗɗo moƴƴo kadi mbo yettani Allah kadi yettata sababu o foof ko Kalidou Amadou Hammery taki waɗi ɗum e mbo yettani Allah no wawi yettude sababu mi yetti kadi ni o maire amen moƴƴo woni Hawa Kalidou Oumar Gall kala ɗo ummi foof kadi min gummoto kadi ne rewni kadi Boundaw Sall aɗa andi Boundaw ko sehil yaye mum kala ɗo ummi foof yaye mum sukkata e caggal mum kadi ɗum weeɓani kadi yidde cukalon ma ne jaaha ko fotino anniversaire aɗa woni debbo mawɗo cukka e mumen ko yidde ɗo yidde ruttiri e oɗo kadi gardiji amen gondiji amen kadi sehil amen kadi mayram guile min ñagano ɗumen tan moƴƴere Allah e balɗe juutɗe e batten moƴƴe kadi yo Allah hokku men kadi enen kadi foof nandirde kadi sufaɓe kadi goni jarinat leydi yeeso Allah jarama on jarama min jetti Baba Mody min ngala ko min gaddani Baba Mody taw wona jettor kadi yo Allah junna juut Allah hokku men kadi kaɗen kawrit ɗo on jarama. Mbeɗa wawi wiide mi anda Baba Mody taw han puɗɗima ɗum yiide ma taw mi nana ɗum tan sababu gargulam ɗon noon ko sehilam oɗo Boundaw Sall kam kala ganduɗo kam on andime mum machallah Boundaw no mbiɗo ni sehili yaye mum aussi yaye mum noon way kam horsinde jaggi kam comme siɗo jaggi ɓiyum ɗo kala are ummade nawre ɓiyum ma wi kam ar jeeyam wona ni ina jiide am machallah ko gorgolam ko neɗɗo won gorgol ma taw ɓadakimo no ɓadiri kam ni omo yiiɗim omo horsinima omo teddinima ñagantum ɗum tan balɗe juutɗe battan Boundaw yo Allah hokku ɗum ko yiɗani hoore mum kala mi anda Baba Mody ko Boundaw addimi ɗo hen sababu garal ngal mum kañum e yaye mum merci. ko noon tigui waddi eɗen mbiya tan Allah yodda hokku men wadde ñallude e jaam. Assalamu alaikum bandiraɓe on calminama kadi on juurama yaade garta bonani wonno tawta tan ko bandiraɓe ma ɗum ɗo komin gaddi ɗo amin jawi ɗum mada kono jamanu yarni tan kono min jinno addude ɗo ko oto tan min jinno addude ɗo jippin ha heewa kala ko Baba Mody yiɗani hoore mum jippina kono noon wonde yawre ko délégation Boundaw Sall noon délégation Mayram mbo moƴƴo mbo Dembo labba tan kono o wawa haalde no feewi oɗon paama tan moƴƴo Hawa Kalidou Oumar Gall kanko addi oɗo programme o arde sehil mum e yaye mum e labba mum ɗum ɗo ko jiiɗon ko ɗo kanko addi ɗum ɗon wonde sac maare boisson e ndiyam mum kanko e yaadi mum wonno neɗɗo saɗa yaha kadi ne won nokku e nokkat nooti yo a ala labba ala gawlo a ala korɗo sa yeehi kadi ni a yeehi tan a arti ko ma won kaltanowo hoore ma kanko noon kalɗo mbo yaha omo nooti yo ma o nawa labba walla o nawa gawlo walla o nawa ñeeñe mum mbo yaadi ɗum woni oɗo Mayram Siyel walla Mayram Dembo moƴƴo Hawa Kalidou Oumar Gall kanko addi oɗo délégation ɗum ɗo noon wonde yawre woni ɗo ko boisson wonde ndiyam e sac mar wonde yawde ha no feewi omo yiɗanno Baba Mody noon ko ɓuuri ɗum omo yiɗanno Baba Mody ko ɓuuri ɗum mataw kono jamanu yarini tan omo wonde maire makko yummakko jiɗɗombo korsinɗombo jiɗanɗombo e ɗum ɗo noon wonde yawre onon ne wa tareji naaɓe e so Kalidou Amadou Hammery ari kollon ɗum oɗo délégation ko délégation Mayram moƴƴo Demba kanko addi ɗum ɗo wonde yaade mum e sehilaɓe mum e Baba Mody noon kala komin mbaɗnani ɗum tawata ko min ngala saabu Baba Mody ko kurko moƴƴo kadi ko jiɗɗo hoore mum kadi ko neɗɗo haaliyanke genniyanke leñol ngol ko kurko kono ko ñamdowo e mawɓe e ɗum noon min ñagantomo tan ko balɗe juutɗe e battane moƴƴe kadi yo Allah junno ha juut ha Allah hokkamba kadi ne anniversaire uji kewɗi hitande fo amin garɗo amin kawriti hen yo Allah kadi ɓoyni kadi ɓeɗo mawɓe ɓeɗo ɗiɗo maire uji kawriɗi ɗen wona Hawa Kalidou Oumar Gall e maire godal oɗo yo Allah hokku ɗumen kadi ni Allah hokka men hawriɗ ɗo e bandiraɗo gorko tedduɗo mbomin tawi ɗo kadi ni jaɓɓi amen ɗo e bandiraɓe wa dekol tareji ñaɓono fof min calminimon min juurimon ɓe yettani Allah kadi yetta sababu oɗo sababu fof ko Baba Mody e Kalidou Amadou Hammery ɗum noon Allah
jarama délégation kaaƴon salminimon Mayram Siyel salminimon moƴƴo Demba salminimon e Boundaw Sall kadi salminimon juurimon wimon ko addi ko ɗo ene yawi ɗum en yinno addande Ba Mody ko ɓuuri ɗum ɗo no wonde yawre so gongol ari kadi ɓurat yo Allah hokku men kadi wattunimo wuuri tawen ɓeydi en ustaki omo wonde sehil makko jaadiji makko ɓi yum makko denɗiguel makko Mayram Guilé e sehil makko ñoodiji makko sehil makko Mayram Labba ɓippende Coumba Jeeri Allah tan waddi amen omo yiɗimo omo horsinimo kallo ummi fo mi ummoto e wonno kadi neɗɗo sa yeehi an goto a arti an jangtanto hoore ma kanko noon o yahata goto wonno tawani yumma ko ina yaha goto kala ko jiiɗa ko ne ɓiɗɗo waɗi tawi ɗum koye jiknaɓe mum kanko o tawi ko hawa kaalid Oumar Gallo ne jogui labbo ne jogui gawal ina jogui kadi ñeeñe mum Mayram noon ari yaɓɓe koyngal yaye mum Allah jarama noon on jarama oɗo labbo noon o wawa haala e ko yiɗande tan e fodde kadi e jeyde kono o wona bawɗo haala o wawa haala o wawa ñagude Allah jarama noon on jarama ko noon tigui weltade no feewi e garal moon yooɗi feewi Boundaw Sall so waɗi ni wujjani saabu ko tawi ene waɗe saabu yum makko machallah haymbo nanani mbarawdi nani uñaga mum andano Pulaar wiyata ni vraiment ko neɗɗo gandaɗo haw Kalid Oumar Gallo walla mbiya Seyel Thiely vraiment ko so ɓiyum waɗi ni yiyata wujjani rewi tan koye rewore donc Faymata Seyel minguel min beltanimamo min mbaɗi kadi a waɗi ɗo poɗɗa wadde par ce que mbaɗanɗa ko neɗɗo ma mbaɗanɗa ko keeñe ma mbaɗanɗa ko neɗɗo korsinɗoma par ce que Baba Mody min nani ina haala makko te andamɓe min jiiti par ce que ndo haalna kam toujours no wiyami Boundaw Sall no wi kam mbaɗi mbeɗa andi ɗum mbimi Boundaw Sall wonno min mi andirama Boundaw gandirmi ko Faymata wonno ko jinguere fulɓe aɗa faama tan yumma ko wimi ko Faymata par la suite noon gandumi ko kanko mbimi ko miñiraguelam min jaadi ha galle to donc ko weltade no feewi teddi weeli e aussi que machallah tan wiyete vraiment min beltanimam no feewi min guilam min mbi yo Allah lomtin vraiment merci beaucoup. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.